Goonga. Jooni njokketen ko ketɗa e téléphone he no moƴƴi, ko faati. Anndi. Bisimilla. Eyi, jooni kadi ɗo ɗo ngonɗen to bannge ngal. Anndi mi wiima kala puccu ɓaleejo. Jaw. A yii ɗum e arrondissement fof no foti. Tawa no dooɓi koyngal nanal ngal les na waɗi ko ranni. Eyi, taw ko puccu walla? Eyi, ka ko ndimaangu. Eyi. Tawa waɗi ko fellere wonaa buulo. Tawi laaci ki no juuti ko ɓaleejo. Tawi ko ndimaangu. A yiyata baaɗo noon no arrondissement o fof so wonaa puccu o maaya. Eyi, ka yii noddam mbiya ko ka Taw ngu waɗi koko wayno jawo ni, ko ranwi e koyngal mbiɗa? Eyi, ka ko jawo no wayno koyngal tan no woni e koyngal nanal he les. Koyngal nanal walla ñaamal walla koyngal tan? Nanal, nanal. Koyngal nanal. Eyi, waɗa fellere e tiinde. Fellere woni fatere raneere tan e tiinde. Eyi, fatere raneere e tiinde. Wonande ɓe paamaani ɓe, eyi, haa ɓura laaɓde, eyi. Eyi, haa ɓura laaɓde. Eyi. Ka ko ɓaleejo. Aha. Arrondissement no foti ko kanko gooto njiyata. Sa nani goɗɗo no wayi noon, sa yiyata ɗo wonɓe ceerti. Ma o maaya nde goɗɗo dañi. Banndiraaɓe. Eskey? Han? On puccu ko kanko ne mo aaɓi walla o aaɓaani? On kiitaaɗo heɓata ɗum. Ah, kiitaaɗo heɓata ngun puccu? Alaa. Ha. Nan? Aɗa anndi on na aaɓi. Goonga. Eyi, aaɓi ke heewi wonde koye galle mawɗo. Goonga. Aɗa anndi won wiyooɓe mbaalu ciinaawu moƴƴaani. Kono dañata ɗum ko joom mbaalu. Mbaalu ciinaawu hol wonande yimɓe wonɓe ngannduɗaa hoore ma paamaani? Waɗoowo diidol ɓaleyol e dow keeci. Eyyo, wayno hirkewu ni. Eyi, waya, o alaa waɗa ciifol ɓaleyol kadi keeci wano sir mbabba ni tan haa yettoyo laacita ko diidol ɓaleyol. Ah, taw ko ciifol tan umoro daande ga tan wayno fayi keeci ni. Eyi, ciifol ɓaleyol. Eyi. Wiyee ciina. On mo alaa baali heɓataa ɗum. Eskey. Heɓata on tan hay so hiisaa jogiiɗo baali. Joom jawdi baali tan heɓata ɗum ɗo, nguɗon. Aha, kono mbaalon ndey. Alaa. Eskey. Nani banndiraaɓe. Goonga. Ko noon aɗo sifori. Tigi rigi, tigi rigi, tigi rigi. To bannge koɗorɗe. Minen mawɓe amen ngoɗotonoo tan ko hoɗde les cili. E les cili? Eyi, ko cili. Ne wiyee ɓuuɓri mum ko juuti fof winnat. So winnaani ne waɗata koonotooɗo. Eyi, sabu neɗɗo yiɗi ko jibina mo wooda ko firti, walla wooda no nanira. Goonga. Kono kadi jaɓaani ɗum. Goonga. Ko noon mawɓe amen mbaɗatnoo. Ɓuri moƴƴeede hoɗorde fulɓe. Weeɓaani kono dañ murtooɗo. Murtooki. Murtooki. So wonaani murtooki, ngañaa jaaɓi. Ɗum kono moƴƴe fulɓe kam. Tigi. E kono celi. Mawɓe amen ne ndogannoo ɗum lekkon ndoga ko noir kon kam. Alaa ko nganndu-mi e mumen ko jooni jooni. Goonga. Ɗum min heen ko nganndunoomi ko e kaalnaami ko hecci leɗɗe ɗe, ko lekkon. Nan. E ko noon wayi. E jooni nane a haali jawdi, jooni jawdi ndi aaɓaani heen sahaaji ene wiyee wonde won jawdi nganndanɗaa hoore maaɗa hirsetaake en, yo won jawdi so are galle wonno foti waɗireede, won so a jibiniraama nanngam ɗum ɗoon moƴƴaani. Mbele ɗum ɗoon ne won kumpitoɗaa heen ko ngannduɗaa hoore ma ɗum ɗo kam so tawii tan a jibiniraama ɗum aɗa anndi ɗum ɗo kam. Jawdi yiɗaade. A? Mi nanaani ɗoon. Mbimi ko faati e jawdi ndi ngannduɗaa hoore ma ko ndi ngannduɗaa tan ndi so woni e galle aaɓaani foti ko hirseede wedde walla yaltine e galle o, ko ndi ɗoon ne holko ngannduɗaa e mum? Mbiɗa anndi ndi. Bisimilla. Won wiyooɓe ko on ko baade kono wonaa, won annduɓe jirlo yirlooɓe, won annduɓe baade. Goonga. Kono jawdi kiitaandi minen mbiɗa min nganndi ɗum hay so alaa baade. Sabu hay so a soodii tan hay so nagge. Nde naati galle ma tan a taƴi tan nde humaama ɗoon tan ɓoggol wi fappe nde diwi galle. Yimɓe ɓe ndogi ngartiri nde. Nde barkinta ɗoon. Allahu akbar. Ha? A faami? So tawii ne kadi a ari, a tawi nagge ma ne jibini ladde. Cooyniɗaa ɓiɗɗo ko to woɗɗi ne darii. Faami? Ma majji, ma yeeyaama. Aan addi tawa ne leli ɓuri moƴƴude, walla ne suuɗa. Eskey. A faami? Goonga. So nayi keewi boɗeeji, tawi nayi ma keewi toddi boɗeeji, ko Allah jogii, kono so reenaaki ngonta nayi rewɓe, ko ɗiin ko nayi doni mbiyetee. Min wii ma noon, ɗiin woni ɗi moƴƴaani tawde ko to naamnoriɗaa to kadi. Allahu akbar. Eey. Woddi, woni cafrooji ɗi. Eey, ɗiin ngoni nayi doni. So a nanii ɗii de ko doni, tawi ko annduɓe fulɓe potte nayi mbii ɗii ko nayi doni. Ko nayi keewɗi toddi. Allahu akbar. Goonga. Eey, ɗiin ngontata ɗi rewɓe mbattata fewjande. Eey, ko noon nayi cifori. Ndeen e jamaanu ɓooy. Minen min nganndunoo tan ko larorgal e ciftorgal e horde siftorde e ɓirdugal. Ɓira haa kaljita, pecca geɗe ɗe fof. Eskey. Jooni noon min njii ko neɗɗo ne lalwo e barme, tawa barme ne fawe jayngol. Allahu akbar. Ɗum min nganndi, ɗum min natti ganndal amen, ɗum natti feewde min. Ɗum natti wonde goɗɗum. Alaa, ɗum natti feewde min. Aɗa ɓira, aɗa dunca. Jayngol aɗa adda kosam, aɗa yuppa e barme ne huɓɓa. Alaa, ɗum min tawaano jiknaaɓe amen, so Allah no mbaɗa ɗum. Allahu akbar. Eey. Min tawaano ɗum. Tabaarikalla. Jooni to, bisimilla jokku. Eey, bisimilla. Jooni mbiimi. Eey. To bannge haa jooni a haali so bannge so tawii neɗɗo o ko faati e jawdi jooni ndi kaalɗaa ndi, e woodi jawdi ndi aaɓaani. Naane a haali ko faati e leydi ndi nganndanɗaa hoore maa ko ndi aaɓaani, won ko kaalɗaa heen seeɗa. Eey, mbiimi ƴeewndortee ko gertogal. Eey, ɗum ƴeewndortee ko gertogal. Eey, ɗum kam aɗa yiɗi hoɗde e nokku. Ɗum kay leydi ndi aaɓaani. Aɗa huli ɗum. A siwaa yananeede ganndal ma mawnaani heen. Nde ko heewi heen nde nganndataa ɗum ma gollan ma. Aha, goonga. Ngadda gerto, mbimi ko gertogal, minen min paami. Wonaa ganndal firtotongal. Tigi. Sa addi gertooɗe ɗiɗi ɗe, ɗe ngonii ɗoon e nehiiɗe haɗe njibini limaali. Ɓe coccini limaali sottiɗi. So tawi guurɗi ɗi ɓurii maayɗi ɗi, mbiimaami ko yiɗ ɗoon takki. Nan ka. Ko maayɗi ɗi ɓurii guurɗi ɗi ka mbaawi cokoɗa. Saɗa jiidanno ɗoon huɓeere sa mbaawi njaha. Limaali sa jiidata njaha. Eskey. A faami? Eey, jooni. Mbele so neɗɗo dañi, ari e nokku ene yiɗi hoɗde ɗoon, tawi oɗon sifaa mo nganndanɗaa hoore maa ko sifaa mo aaɓaani, waawaa hoɗde ɗoon, mbele oɗon njoginoo daaɗe ɗe nganndanɗaa hoore maa ene waawi lomtinde neɗɗo o waawde hoɗde ɗoon, riiwta ɗum ko wonnoo ɗoon, ɓayri ko aaɓaani ko doga yaa? Ko aaɓaani ko mbiɗa min jogii no feewtinirtee, kono mawɓe amen mbaɗ ko sirlu sonaan kaalani. Mbiɗa min mbiya bisimillahi men, aramaani men, ko men si men, koko ajjotoo. Fiɗi jaari, fiɗi, fiɗi jaari, fiɗi mawɗo tuɗo, mawɗo jaaro o jammi. Ummimme e ñaande paame e waande, ummimme e waande paame e jammi. Tanni daaɗe maɓɓe ko Allah jeyi goonga kay rokki min mbaawka. Wonaa wiima bokkenal ma piyam hade min sakko. Ma Allah yoɓe. Ma Allah yoɓe. On nani, Sombo kaalduno, ay Hamme Sombo kaaldunoɗaa heccitaali. Goonga, o heɗima. Mba no feewi. Walla mo heɗima. Eey, kono noon aduna. Kaɗa haa ganndal ɗaccu haa naamneɗaa. Goonga. Ka naamnaama woto suuɗ. Ko ngannduɗaa fof keɗɗo tuuma. Jooni a haali ɗo en, cifol ngol kaalɗaa ngol, nde njoofoyɗaa ko jammi. Mate leɗɗe ladde ɗe fof jammi ɓuri waawde hoɗeede walla? Jammi. Jammi ina waɗi tooke, no lootore, tawi neɗɗo dafraama, ɗaɗi mum no itte. Jammi. Kaaƴe seeɗa, lootoɗaa dabari iwa. So alaa fof ɗo ɗa. Tigi, tigi. Jammi. Ɗum woni jammi. Nani? Aha. Eey, nganndumi e jammi tan ko ittude ko rafano. Anndi jammi, e leɗɗe fof ko jikku. Goonga. Jammi wiltata ko nde leɗɗe mbiltata. Yoorata ko nde leɗɗe kecciɗe. A faami? Tigi. Koye on misaal ummilaa. Sabu aɗa anndi ko Allah taknoo fof e ganndal ɗiɗo. Gertogal ɓuri gumde Allah. Gertogal. Eey, kay ɓuri gumde Allah. Hol ko waɗi mbiɗa ɗum? Gertogal woyata ɓiɗɗo ko gila dañaani. Goonga. Ina sekkana hoore. Ko ɓoccoonde yani e leydi, hay so yaɓɓi fusi woyata. So jibini softi woodi en maayi no woyata. Enen ngoyeten neɗɗo tan kono dañƴen ɗum. Gertogal na anndi ɓayde ndi neɗɗo ko wasata. Ndeysaan. No woodi. Ceerno Buubu? Aha. O yehi kono ma en ngarte makko jooni, e monsieur Diaw. Ma en ngarte Ceerno Buubu jooni ko ɓoccitiiɗo meɗen, kono noon, mboɗo anndi hay so ɓoccitiima en, en pooɗan mo jooni jooni o arta. Nde wonno to yarata ɗo e